immirɗa, to woni lappa. Rabi ari men, ko kanko adi moƴƴa, a kanko adi tuura. Min so ari ɗo, inde o waɗay ɗo ko faala martata. Ɗon ɗo martata ɗo. Andi fi Allah. Ko ɓe woni yaadude karma ko, ko kamɓe fof woni yaade kam. Min noon karma ko mo ko kala teppe a rewata. Ka teppere ande mi yeri girta. Ari fi Allah. Fankude. Ko noon ngo woni accugo sina ɗum. Andi ami haalima, min ko a yaati ka bare mo. Ɓe tawi a jam, min mi kadi problème. Na wolande oɗo taw ko fiya. Mi ala, mi haalanima haala musuka ko ya helu ɗon. Muñcitoɗa wala. Bare heɓa ko mooɓo. Mematama fi yo Allah. Mi mematama ɗo yo Allah lani to yaade la wonki ma. Parce que ay mi mbaɗi mama ya. Ɓe ko nan wo ko isi kinni. Ah, Oumar. An ga hewtugol ɗo hanki siki mariage an o feƴƴi même pas une semaine. Piiji ɗi no metti. Ah? Pabonini, napagay. Ene, acci. Ko ɓeyngu, na, ko ɓeyngu ma oya, oya. Oya, na ɓeyngu ma oya noon ni ka, o mi annduno fi. On no mi seedini on ɗon. A seedini on ɗon? Mi seedini on ɗon. Ok. On ɗon, mi wonduno, tela hooli mo moƴƴano. Mi yimo façon comportement makko on. Wella muradu moƴƴuru. Ko siga ɓe no naɓɓuɗen. Wow. A faami, min mo juulay, o janngay. O yaltata. Jakka, o na tiggi ɓen fof ko hoolete. Wona ko jalbi gon fof woni kañƴe. Woɓɓe goo no woodi ɓe alaa jikke. A faami? Mi yehi ɗo Suisse. O ko mi sakkiti voyage gol ɗo, mi alaa ma fi, ko fi makko. Ah. Mi arti, artugol a naata ko suudu. Ɗo jaɓɓilan ko dambugal ɗo. O fuɗɗilan haalan ko haala ji yorto yarto, jakka mo waalo nder ga, depuis mi yehi, ko annda mi yehi. Ah. A faami? Depuis yawɗa? Depuis mi yehi, annduɗa mi yehi Suisse. Haa mi arti, jakka mo wondi on gorko makko ɗo. Abi, mo wondi e makko nder ɗo? Nder ɗo, ko nder suudu an ɗo ɓe waalta. Jooɗo moƴƴa mi annda ma. Non, sigi, non, alan haalirandu non, sigi, mannade no suudu. Non, ko histoire yano non ngo, wallahi billahi. Min tigi mi ngalɗi quoi. Jakka dépense ko matta ko fof. Kono ɓe jotto ɓe funsa mbuɗɗi, hala ɓe jala ɓe hakka kanno. Et puis gaajo ngarɗo tun, tawi mo ɗo tun min noon nakka, ko fe mo yaa. Bacci guda ko yiɗi moƴƴo, jombugol situation femme, e sa femme. On ɗon, aɗon ɗon sikko ndu woniri ka. On no mi lannidi. Ko ɓiɗɗo yaay an. On no ko ɓiɗɗo yaay. Andi, he, andi plus souvent noon ɓiɗɗo yaay ma, ɓiɗɗo bappa si, c'est comme ça. Mi waɗa erreur ji goo, ɓe habbo toujours e sa famille. Na si on ɗugal won habbo, are kon famille quoi. Ouais. Mais a waɗi choix moƴƴo, parce que min taw e hoore an taw, so woniri noon, préféré, mais c'est fait complètement. Non, mais c'est dit. On no mais c'est dit. On no ko ɓiɗɗo yaay an, mais on ɗo ko ɓiɗɗo kawan ni. Nena inni, wo, siki mi lawata ko ka famille an. Ɓe ari ka kawan ka ɓe jombandira on ɗo. Ɓe tampana ka jombande ko famille. Mais on ɗo ka façon no miiri mo ɗo ni, mais yo tippiji buskan kadi. Yo Allah hejjin ɗum, on nani? Ok. Yo Allah hejjin ɗum. Allahu Akbar. O ɗo, siki mi yangude moƴƴa quoi. Tigi noon, miɗen laaɓondirno kadi moƴƴa kadi. E sa famille, wona Europe toon ko mi wonno toon. Business ji buy mi waɗi ensemble quoi, e sa famille. Mo wani lan, was comme nene gooto quoi. Sa famille ko malal makko. Andi minen, voilà, minen jes muɓɓen. Donc, miɗen satisfait, miɗen welfi quoi. Mais juste, ça suffit juste ya anndu men quoi. So woni a anndi men, haray lanni. Y a pas de problème, na juuti mo wala. Min kadi haray o explique ni lan fii ma. Ɗum weldi moƴƴa noon ɗon naɓidi. Mais mi faala ya haalan mo, o yejjitu ko feƴƴi kon. Min mi fittanay mo ɗin. Ko an tun waawi yejjintinde mo ko feƴƴi kon, an tun. Ok, y a pas de problème. Ni sa waɗi fii mi yejjitira, mi yejjita, waawa si tawi arano ka hoore makko. Non, non, o yejjitay ɗum. Min kadi Jatu Ba ko mi yejjintinta mo. Kon ko o feƴƴi noon. Voilà. Nden temmere makko ɗon ko min ñawnata nde jeejana mo. Fii Allah hannde kadi mi yiɗa himo jooɗo kanko tun wettito miijo. Kala ko o miiji yo haalana mi, kala ko o faala yo haalana mi. Ok. Hannde kadi fii ɗum ɗon o, yo waɗu tampasi, yo Non, ko ɗum wota o futo, ko woni arde ko, wota ko woni arde. T'inquiète pas, ko mbaɗi ñam, mi yewti ko faama. Parce que min mbeɗa woni. Faala ya waaja. Kono way Suisse toon? Ah, ça va, non, alhamdulillah, sina fewndo ni, bon. Oti, o charge trop quoi. Ah bon? Wallahi, na charge trop, oti. O, ɗum an profit ɗo tun ari quoi. Ka ɗo na waɗa 2 mois ka? Ah, mi sikka nan. Juste Non, na ya e gitu ga kadi a feƴƴita. Ayo. Fawma tun, programme ji ɗi hoytal taw ko mi ara mi jooɗo. No, an ay fuy no ɓuri ma, fuy kanko ma waɗa ɗo 6 mois. Mais an sa, ni ka jawri dow ɗo, artugo ma kan satti. Ni ni fen ko woni ɗo jeune. Ko gollete nan. Wona se nawyi de. Voilà, accu mi golla fen ɗo. Parce que mi la vala 50 ans, hara mi dari, mi acciti golle, donc hara, voilà. Ay ka. Donc, Bon, yo, ça suffit. Yo, na nani mata ko ala ma ko ka, ka Jatu Ba. Ok. Joni, na yawde kene programme ɗo ɗen. Mari ma goɗɗo ɗo. Accu nokka ñiiri ñama taw. Ko joni, joni mi ñaami. O woyi, accu nokka ñiiri, Oumar. Accu joni, waccu ma nama jikine, jikine mi are. Ok, ara. Non, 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 mi jaɓata ɗum ɗo. Ah, fen mi. Ko min yo defane toori, ko toori defanɗaa mo ka. Jooni o mara hankiiji e problème. Waɗa ɗum. Accu terto programme ji ɗo, ar ñaama tan so yaa. Ñaame tongo mi deftere. S'il te plaît, jeejuma fii Allah, a jeejina mère fii Allah, jeejuma. Umar, mi jaɓataa ɗum ɗo. Ko jooni mi itti kone si mère. S'il te plaît, ha? Awa, ñaame toon no jooɗi ɗo. Fii Allah, s'il te plaît, toi aussi, comprends-moi, faama. Eh, mi faamataama ɗum. Ko jo faalɗaa ɗo yo mi faami, mi faamataama on côté ɗon, fii Allah. Eh, fii Allah, tawi ko ni mi wata créer nan problème de hakkunde amin e Mira, fii Allah. Mi haali haa mi ronki, hombo joni ma numéro an on tan? Ta tefu ɗum ɗo, waɗu. Ko ma mi tefa ɗum ɗon, joni ma numéro an on, fii Allah, ta noddan de. Ta nodda mi gayenta. Abbo faamondiren. Na faamondirgol, wona faamondirgol wo. En faamondirta ko faalɗaa ko en faamondir ɗo, ko mi woni ɗo en faamondirta ɗum ɗo. Abbo gasi mi nani, en faamondirta mi jaɓi. Kono, sa yimmi ka lan forsude situation on, la wakkili herse, la wakkili konda la yendi ko, parce que ɗo ɓe lan, a faami? A taw jiwɓen ko nder bar ga fof, alaa mo ndaara sina min. A taw jiwɓen ko baaro ga nder ga, ko ɗuuɗi kon fof tawɗa ko min faala créande problème. Na créango ma problème. Ko créangol lan problème. Waɗu joyi yawa, fii Allah. Min da wela lan. Mi yaal gooto mo mi faala sina. Et puis, attends tun. Jooni miijito de, mi suusi, ha? Mi wulaali problème on o hakkunde an e Mira on. Mi wulaali Anndi, anndi Mira ko patron an awa. Jooni Ara côté goreyagal ngal wallinama. Anndi ko patron an. Anndi min ko kanko addi lan e o milieu ɗo. Alors moi, c'est ma mère foubli là. Min o fumanotaako. Mi yejjitata mo fii Allah he. Hannde noon mi lanni haalugo. Ñande nodduɗaa la wo en haɓay. Ñande noddutuɗaa la wo en haɓay. A faami ka faama? A gasi. Abbo mi yaali. A faala ka wonde fii la. Accu. Min mi accita fii Allah. Hannde taw si mi waalike mi yii appel ma. Ko mi waali ɗon billahi mi haalnay Mira. Mi lanni ɗon. Ya ɗum ɗon ɗon abbo mi haalay. Mi haalay. Haala mo de. Sa accaali tun mi haalay. Awa, ara a faala ma yiwde ɗo. Rabi! Awa ara haalnaali mo de. Mi haalanii ma noon, sa haalnii mo ara yantiɗan ɗo on lanni. Voilà, hannde mi wayrnaa ɗo. A taw gorijo ma yalti jooni jooni. Wallahi. Kono way, ça va? Ouais, ça va. Parce que seeɗa. Seeɗa. Mbeɗa aɗa foti de. Merci. C'est ça. Mi wayrindira. Alhamdulillah, boy. Neeɓi ko yalti. Hombo? Neeɓi fele, neeɓi ko yalti. Ka yalti ko. O luttondiri. O luttondiri. Ko ɓe mari dennabo janngo ko ɗo yego ton o wata quoi. O ɓe mari dennabo. Eh, dennabo wa. Lewa na lan. Kono daali ma? Mi yewtaali fii. Ɓay noon kanko kadi o jottaaka. Ko ni biro makko sonjoyi fii makko jottaaka. Ɗum problème alaa. Sino. Ça va, ko haajuuji maɓɓe, haajuuji no ɗuuɗi e fay maɓɓe to. Haajuuji en ne? Haajuuji ɗin ko haajuuji no ɗuuɗi e fay maɓɓe. Moƴƴa noon. Ko jooɗaaki kadi. O jottaako de. Ɓe nani. Haajuuji ɗi anndi ɗo, ɓayde Afrique ga, ngan jokkere no ni. Haajuuji ɗi ne? Haajuuji no ɗuuɗi to ko fay maɓɓe to, wallahi. Parce que ɗo ni, janngo kay wadde nabo. Koɓɓe mari mariage. Koɓɓe janngo mi anndaa ko no kadi réseau. Na koɓɓe janngo dimanche. Voilà, o rendi famille jeeji ko ɗum. Voilà. Mi yewtuma goɗɗum. Mam sonna moto. Ma ɗum goɗɗum goto. O yaara ɗum. Parce que dimanche ɗuuɗi. Ɗum men. Mi yewtuma goɗɗum noon. Kadi to na jottooɗo noon. Wallahi, Kajjatu on na jottooɗo noon. Ko ɗum ɓe wonde aɗa ɗa yurmala. Billahi. O jottaako few, quartier on ɗum fof nande ko julɓe hayrotooɗo simple. Ɗum, si mi ndaari ma woni aɗa yurmude lan, billahi. Ah bon? Kajjatu jottaako few. Donc, la yurmi ne? Ça fait min, min ne a yurmude lan, parce que min na anndi Kajjatu, ko min fijidi, ko min en jaɓɓiti. Na anndi noon. Alors que noon a waɗi mo confiance, c'est pas grave. Kajjatu on ko jindoowo 24 heures sur 24. An ani lan mari 100 pour a faala itta heɓugol ko ittana ma ni. Ah, 100 ka ɓernde am faala. Yo, a heɓaali taw, si comprends? A heɓaali taw. On mo jinde ñaati posa o ko, annda o golli deedi te, ɗum o kan hay compte ta. Honɗum? He, Allahu Akbar, non hay compte ta. Deedi de mo mari kadi, hay ni mi go, e tun, ɓayani la, laaɓale nde, yana, yana, la, laaɓa tan fuɗe fuska. Wa. Ni, ni ko kanko e suka daadi jene. An ka paɗal makko, ko lerlo faala o wattuma. Yo. An ka palal makko so ko yallo faala o wattu. A andi Kajjatu. Gonga, gonga wonda kanko sama kala kanko cantuwol mo tun faala. Mi fenanama. Mi fenantama. Importance o. Min ko min e Kajjatu fiji ɗi, ko min e jali, min e wadde piiji ɗi fof, kono na hannde jikku makko moƴƴa. Jikku makko ngu moƴƴa few, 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 jikku makko ngu moƴƴa. An sa kettaki on, o créante problème, o reedo e nokku wayno ka reedi, ka reedi. Wallahi, hey. Ɓay tun ɗo min tawi min laata mi woni haa tuma, sina ɗum, na aja. Fantere bude mi, kono mi ɗum selta. C'est bon. Eyo. Accee. Ah, non, quoi, to kadi nanga. Non, c'est bon. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Wala ni ma tun a deƴƴi. Ko ɗum waɗi? Sa yiɗo mi haalani ma ko ɓaye ɗi e laaɓude. Sina ɗum mi haaltaade. Mi selde noon. Mi haaltaano. Tawlinan de. Kono, hey. Ah. Hey, dari ga, daru ga. A bolanka. C'est bon, ɗa o yaade. Munen seeɗa no mbiya. Mina. Na? Yo. Ndaarare mi fenantama. Wallahi mi fenantama. Ko ɓaye ni laaɓude. Fenantama. Ina ma yiilugol. Wallahi lene haani nena wallahi. Zo, ande ko no mi heɓi? La yamma tawa ma nen no waali ko suudu nder. Ɓe nawni safi ha ɓe horike ha ɓe fanniti. Billahi mi ƴetti 500 000. Min yo ɓe jogo ɗin mbuuɗ ɗon. Ɓe yaha ko hôpital, ɓe ƴetti mbuuɗ ɗin ɓe williti la. Ah. Ɗum no, ɓe williti la mbuuɗ ɗin, sayi nenan hannde. Nenan no nawni ha, sayi ƴiye maɓɓe ɗen fof ko, mi wata explique go, ɓe ɗa anndi nenan kamɓe forme ji maɓɓe, daneyaga maɓɓe, so ni ɓe waylike few billahi. Kono ko fen ɓe bugirani ma bu. Wo kam ɓe memata. Ɓe nawni, hiɓe ronki hay ko ɓe yaha hôpital, etta 500 000 francs jonnaɓe, ɓe bugitoma. Ko ɓe memata mbuuɗi, ɓay wo ɓe annda ko golle on ɗum ɓe jokki, ɓe memata mbuuɗi. Ko ɗum go mi ƴetti mbuuɗi, ɓe raɗi lan ko suudu, hay goy, ɓe raɗi. Awa nen ma nawnali to. Acca hakke de, parce que ko sara yande ɗo, kamɓe tigi hiɓe andi hay 300 000 wela heɓude. A ƴetti a moɓindiri 500 000 francs, ɓe anda ko on to ittuɗaɗi, ɓe anda ko on waɗɗa ha hendiɗaɗi, ɓe anda ko honɗum golluɗa ha heɓuɗa ɗin mbuuɗi. A heɓiri ɗi wa joni karan hina andi. A jonniɓe ɓe ƴettiɗi ɓe bugitike ma he. Oya raabi. Min siko mi woma ƴettuɗi waɗa ka sak ma jokka haaju ma. Tuma ɓe nawni ha ɓe andi, parce que ɓe andi sa waɗali goɗɗo ala waɗowo ka. Iɗa andi famille babe mo ngo to ɓe haajaka e mum. Si ɓe nawni ɗon joni ha ɓe tawi nawnare nden tiiɗi ɓe nodditete. Ɓe nodditete ɓe ara ɓe jonna ɓe mbuɗɗi ɓe yaako. Ɓe nawnali taw acca hakke men de. Parce que hiɓe andi hande ka saare hande ɗo, hay 300 000 wela heɓugol, a ƴetti 500 000, a jonniɓe yo ɓe yo hôpital. Ɓe ƴetti mbuɗɗi ɓe ni, ɓe yahata kamɓe, ɓe bugike ma. Ɓe anda ko honɗum waɗɗa, ɓe anda ko honno yangorɗa ha heɓuɗa on 500 000 ɗo. Ɓe andi famille babe mo on, ɓen hay ɓe darata. Hiɓe accuduma e nene ma, ɓe accidi on, anna na har hay on famille. Si ɓe inni ɓe jaɓata, ƴettu mbuɗɗi nga moƴƴa waɗaɗi ka nder porte ma jokka haaju ma. Tuma ɓe nawni ɓe andi yimɓe ɓe ala ballo hay goto. Ɓe noddete yana ko ɓe naɓaɓe ka hôpital. Sey lan gollude ɗo ɗaɓɓa ɗi mbuɗɗo. Andi ko sabu, min ko sabu bira déjà ukkilan e ɗe golle ɗo. Ko fii kamɓe kadi yo ɓe fanto seeɗa. Ɓay ɓe sonji moƴƴa no mi ƴetta ɗi mbuɗɗo mi yango mi yaha mi jonna ɓe ɓenna ɓe memata. Ɗum ɗo wullinay lan min ko ɓernde. Min tigi goy miɗo andi. Sa yi min ni ya ar wonen ɗo golle. Ko fii ya heɓuno wallitoroɗa ɓe. Mais a fuɗɗike gollugol ɗo e ɓe andi alhamdulillah ɓe jaɓa ɗin ɗon mbuuɗi. Kamɓe tigi ɓe andi hande sina ɓiɗɗo ma, ma giɗo ma wata kontugol 500 000 jonna ma. Sey ko mi tawi ɓe ɗon. Ɗum noon kadi ko wonna muusugo nene gooto ala ko soutenal ɗum. Ala gooto ko dépense ɓe ɗo ina hi jaɓu ɗum ɗo ya hôpital gooto ala ko min tun enan suti yitere ɓiɗɗo. Mi ƴetta ɗin mbuɗɗon kam mi jonna ɓe ɓenna lan kamɓe ɓe memata. Miɗo andi goy. Miɗo andi kono ɓe hollete tu woni yorere ɗuma. Kono jooɗo heɗoɗa. Wona hollugol tu ɓe raɗi lan kadi wo e mi yaw. Ala non ilan jonuma pasma haɗi a wona ɗon jokka haaju ma. Min hay si mi Hiɗa ñaamude ɗa waalaade. Ɓernande waalata ko lan acci nenan ko suudu ɓen no waali sella to ɓernande waalata. Faalaɗa yo mi waɗ. Ko mi yaw forcé mbe na ɓen ɓe ko hôpital. So ɓe ni ɓe yahata jokku waaju ma tuma ɓe e ma pour ma o ɓe noddete. Ɓe noddete nenejo ko non way ɓe noddete. Ñanda mi yahata mi jonna bappa mbuuɗi. Ɓay bappan kamɓe ɓen ɓe calculta ɗum bappan ɓe fotna yana ɓe bira hôpital. Hakkil ma kin ala toon. Ɓen gañooɓe ma depuis fannuɗa an tigi ɗa anndi a yahayno école hara a yooɓotaako. Kono peut-être ɓaygo bira nawni. Si a jonni ɗin bappa ma bureau ma e 100 francs heɓata ɗi. Hay ya ƴettude ɗi ñaamuɗa ɗi no ɓuri ya jonnude ɗi bappa ma. Ko min noon fenan ma sa wolaki yaw ƴetta jonna. Min ñam mi noddama miɗo ara. A balan feƴƴa. En kikiɗe. Ok. A faalama landa ko goɗɗum. Mais la réalité quoi? Non, non, hande min ko mi autorise ma kala ko faalɗa landoɗa. Ko mi anndi ko mi haalan. Ala landa ko na problème. Question goto peut-être ma mo mi posana. Ngal landal ɗo. Figure de mon mina. Mina? Ah. Oui, oui, oui. Bien sûr, no kala ko landiɗa landa. Parce que ko gorejo am sûr. Sincèrement, est-ce que na hooli gorejo ma on fond? Na hooli gorejo am o. Min naalde goreɓe am heddiɓe ɓe. Min na hooli mina. La hooli mina wallahi. Sérieux? Sérieux, la hooli mina. La respecti mo, la yowi confiance kadi e makko. Parce que ko gorejo am sûr, o wonantalan ko bonantala. Min kadi melle c'est la même chose. So nani mina ko Kajjatu Ba. Kajjatu Ba ko mina. Min naalde goreɓe am heddiɓe to ɓe. Mais mina, wallahi min lan hooli mina. Kala ko mina haalan ma fiya, hoolo. Min kadi kala ko mi haalan ma fii mina, hoolo. Parce que mina ko Kajjatu, Kajjatu ko mina. Ah, ella. Ah. Ah, ella. Joni, parce que anndi du coup, ko ma mi renseignement moƴƴa, parce que anndi layiɗe hakkunde men kono woniri. Ittiri weldigal mon ngal. Hannde yimɓe ɓe fof wonno yeroto quoi, en fait. C'est ça, ouais. Yo Allah dandu noon sabu ko addi e wano ɗiɗo. Allahumma amin. Ɓaltoɗo Allah ɗum ɗon. Amin. Mais min gootumi falandugol fond. Mina sigi kono fottiranta ma ko fondoro won qima. Mina no fotana lawa ɓiɗɗo am mo metti ka reedu am. Ɓiɗɗo a reedu. Wonene goto ma. Wonene goto am siki o. Reedu woturu. On ɓiɗɗo a reedu mom heɓi on taw. Mina no fotirana lan wano noon. C'est normal. Ma nene goto mom iwde reedu woto. Mina ko noon fotanta lan. Donc kala ko andina e télé ma mi holo. Kala ko haala ma fiyan holo. Min kadi kala ko mi haala ma par makko holo. Ok. Parce que menen ɗiɗo ko ɗum ɓe innata, yimɓe ɗiɗo ɓernde wotere. Ɗum ko min e mina, Kajjatu e mina. C'est normal. Yimɓe ɗiɗo ɓernde wotere. Ɗum ɗon o fiyon ɗon o ta ma ko fiyon ɗon o. Mina no, kala ko haala ma fiyan holo. Mina ko min, mina ko Kajjatu, Kajjatu ko min. Allez, dans la vie, on sait jamais. Donc, moi, mais là, c'est moƴƴa, moƴƴa, non. Ouais, ouais, c'est vrai. Ah, parce que ɗo, ara, en cas de cas, mi waɗi ɗaɓɓoygol visa fima, finaɓugol ma Occident. Ara, ndara si, o wawi profitugol ɗon, yaadoro. Ye, est-ce que ko gonga wonda? Hara, min ɗo sogan kala bonheur ko mi heɓi, min Kajjatu, min e mina men sendoday. Sa waɗi ɗum no haray ala ka wanna Allah. Haray ɗo wani lawas ko nene en jarana kuɗa. Mi naɓata mi wuɗaɗo. Billa mi naɓaya. Ok, y a pas de problème. Naɓugol nene porto, ɗum naɓu porto. Y a pas de problème. Andu mi jeɗa nene porto. Ɗum na andi mon to. Bi. Ok, Allah waɗali. Joni wallan mi lotto quoi. Ok, joni problème ala may lottoɗa. Lottoɗa.